sa hawri do police be takkini ma kulli e yobini ma don 10000 riyal e hore dum don hare afauti afami do hore ma da problem sita sa yob dum buudi arda voie legal ma dum goddo ko arata do inna joni yo to hajju warda visa ziyara onata do e suudu tawa hay wagu tuuji din ka julirde o tottoyta di ka julirde hay julirde carte yongo wona wi gol yobol ka haram on tigi ngo yata inna no hidari makka taw hida sokiti e suudu nari ko da hore mada watti don kadi sa calculi on dépense mada kadi mo watta don joni goddo inna yo ardo wona do lebbi di o yaha onata makka law o yo fermede sa calculi don choggu hotel ko yobata kon dum don a calculi don dépense yi ko nyamata kon e der dum don atawai dum no buri neddo yobdo voie legal wari do hajju donc jama o wata lorru hore mudum musibe jube teddube hare ko dum tufa la den torade ka video do wat dum burdo mawnude ya andu argol mada do law bay wobbe ko dum do woni ko jinginirta wobbe be na yahu law sa yahi law anatai e no suma ye mayiri da waji made yaha wono ya makka tolden dum manula hare dum kadi mo ari wadi dum o dadi allahu dandi mutum ko non anda ko fiddi kon hikka police no do wadde no rapati jemma e 1h 2h be arabe kon ka bafe yimbe ben ka hotelji e ciudi ka be andi yimbe no nati loge si tay woni bafa ngal on udditali onon kambe be bonna bafa ngal be nata be tefa ko worbe woni ton be tefa ko rewbe woni ton be nata e ka der ciudi der ton be mobo fop be wada e karje donc dum do fo ko cheikh mahmoud maki kon ko hoynugol hore mudum yasina hore mudum بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين مصيبه جلب تدوبه وند من دار ده او انستريمان دو هاري اون جليكه ماكوجي يوتدين دو كو بريزيدان اسوسياسيون ميدين اون ربا ارجيني كون كفو دورده ha hewti ko cheikh mahmoud diallo yowti en kon do fi tanaji e lorraji ko jokki kon argol ka leydi do e inde tottugol dewal umra ma dum hajju tawa on tigin rewa lawol hanango rewede ngo hare be banginani en do be accali hay hunde mudum be holli en wonde neddo woto onadu hore makko e lorraji itawata yala kattode be jantani ken o piji hiden tori jama ko bay ko dum tumindiren do yo jama on wattan hille tede do den argol do hara on tigi rewali lawol hanu gongol on tigi fawnyoto e problem ji goddi gono ton haray hay goto wawata wadude jungo e mudum be makani en do murad din haray no surveya police on no jokki a kale ndinga anda hay nokku do ka lidorta ma ka sudorta sa hawri do e police be takkini ma kulli e yobini ma don 10000 riyal e hore dum don hare afauti afami do hore mada problem sita sa yob dum buudi arda voie legal ma dum goddo ko arata do inna joni yo to hajju warda visa ziyara onata do e suudu tawa hay wagu tuuji din ka julirde o tottoyta di ka julirde hay julirde carte yongo wona wi gol yobol ka haram on tigi ngo yata inna no hidari makka taw hida sokiti e suudu nari ko da hore mada watti don kadi sa calculi on dépense mada kadi mo watta don joni goddo inna yo ardo wona do lebbi di o yaha onata makka law o yo fermede sa calculi don choggu hotel ko yobata kon dum don a calculi don dépense yi ko nyamata kon e der dum don atawai dum no buri neddo yobdo voie legal wari do hajju donc jama o wata lorru hore mudum musibe jube teddube hare ko dum tufa la den torade ka video do wat dum burdo mawnude ya andu argol mada do law bay wobbe ko dum do woni ko jinginirta wobbe be na yahu law sa yahi law anatai e no suma ye mayiri da waji made yaha wono ya makka tolden dum manula hare dum kadi mo ari wadi dum o dadi allahu dandi mutum ko non anda ko fiddi kon hikka
police no do wadé no rapati jemma e 1h 2h be arabe konka bafe yimbe ben ka hotelji e ciudi ka be andi yimbe no nati loge sitay woni bafangal on udditali onon kambe be bonna bafangal be nata be tefa ko wobbe woni ton be tefa ko rewbe woni ton be nata e ka der ciudi der ton be mobo fop be wadé karde donc dum do fo ko cheikh mahmoud maki kon ko hoynugol hore mudum yasina hore mudum watti don non ko buri mawnude kon yo allah dandu arde do heba masibo hare kon watta jungoy hore ma ari do anati do e ambutiyas a hebi do accident a arda e kaydi hol legal ka leedi do de don ko visa ziyara arduda sa hebi o masibo don ko woni do woko police on controlata ko hombo waaw ma weebi tude daroda e maada inna odo o hebi problem a jogaki kaydi hay goto battuta ko bal yo allah dan hay si ko fure wali si goddo mayi do taw mo arde kaydi har wona kaydi dab hay si dum ko wata battade parce que a wata arde do inna joni odo ko sidda men mani joni o wari do police o darata wala kaydi antigi taw yow don don haray da mari problem donc khulasa ndel o yotere resume on yo jama on reno en torondire yo jama on andu ko rais men on president men o yoti kon do gol e allah fawama ko atonata o do hajju moden arande allah jalla wala ko inni kuliman liman istata'a ilayhi sabila wonande hebdo fere lawol yahugol si tay woni leedi ka wonda don be ala addude ma dum ka wonda don ala choggu hebgol kaydi legal addendi ma do hajju ko tampin hore si tay woni ko fi allah wonda wadirde gollal ngal si tay non ko fi wiigol jamaa on kaari hajji min kadi ko mami hajja ma dum siddo an ka hodo amin yahi rowani min en kadi ko mami yahi ka ara dun dan do na bara dun da kude parce que hajju si andari aye ji arde de yo burdi hewude den atawai allah jalla wa ala no noddi e mum do neddo o yobor ko yete ko kulol allah jalla wa ala wattaqullah inna allah shadidul iqab wattaquni ya ulil albab e ko nandata e sifa den aye ji yitti to tun janga ayaji hajjudin donc no jeya hada fujidin de neddo arata o ekkito ir o wotina wonki makko kin kulol allah jalla wala mawningol fi allah ka wonki makko watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaqun ya ulil albab ndi allah nodduno fi yen aru hajju o wino yeyobo de si ari o wi ko buri moddude non e njoba fow ko yoborgol hondum kulo hino hersinani neddo no hersinani neddo si amijitike na de si ardini faade sa ardini hakki a ardini teddungal maada ngal ya aru hewta ara haka suudu an yawda lan no kan hakkille jabato jonno allah subhanahu wa ta'ala ka suudu makko do an ko o do buri mawnude e maada o buri teddude e wonki makko o buri hulbinanade ma an wada mik mak folto falta ara haka suudu o wona wanga go don taw hada andi ko e mik mak wonda no kan musibe teddinen din Allah jalla wa ala kan teddinen Allah subhanahu wa ta'ala ka wonki meden parce que koko dabiraden joni sitay woni a ari ha a hewti do ko fuduno ko yaru fi lotagol bakkatu labina hore maada hota tawda hida mari baraji ko wona ko dabbe de gade kono joni saari do wonga gol suudu kaaba non taw antigiri hida andi fewdo on tuma wona e voile gal wonda antigara da hersi hore ma antigiri hare amara no susi ni na wonki maada kin fi
fewtugol Allah jalla wa ala noddamo toro mo wulla e makko dum manoda parce que no wodu goddo gogoni dogude kawonki pejidi di wata yadude diri ko wadi kon do hikka e dubi feddudi do wadi men wonbe be nga no be makiri do ni men dari ya men tay dudi men tay tadi heewi ha hibbi parce que da wawi da wolata makka ko kafu ko fi fow ko fow jeyi ko dum man donc mo kala are woni ka joma mudum batto joma mudum da wawi wolde ga mede yide kaji joni ko dum wiete heewi ha hibbi wata ko munyande ko dum addi men wadu o bayan mo yide do no jeya e ko neddo dabiranta argul hajju dabugol ko yete ko aljanna wono ayat alquran yotri ni mokere koni ko ngi hajju wono hadithaji ne la sallallahu alaihi wasallam arde yoti en fi hajju man hajja wal hajjain hadithun ko muttafaqun alayh man hajja falam yarfus walam yafsuq raja'a ka yawmi waladathu ummu sitay woni neddo ari o hajji tawa o bakkon dinale hajju makko wona kongol bonugol wona kugal bonugal woni ko wadi Allah labbinay moy bakkatuji makko din o rutto wa nyan yumma makko jibini mo taw ko non o way mo labi poy hadithun ko sahih ko muttafaqun alayh e hadith go kan ila sallallahu alayhi wasallam maki hadith abi hurayra on kan ko muttafaqun alayh nila sallallahu alayhi wasallam bi maki wal hajjul mabruru laysa lahu jazaa'un illa aljanna hajju si woni hajju diggudo on tigi ne laado maki on go ala joddi si wona aljanna joni ko dum do da nyorana de adana ko honno wawata ardande dum do taw lawol gol ardu dangol wona lawol dagingo parce que din andi ka do dina ko satti wo ko satti ko kam ko beddo wata kam bi hikkoto yesu jamma on yitira bawo jonnum argol maada do taw wona rasmi wona voile gal artuda no wodi karmo ko be wiibe ko wonde hajju ma ngun sella no wodi wiibe mu hajji taw na voa legal o hajjiri hare hajju makko mun sella hay sey woni de andi ko kongu di yogay karmo ko be gobe be duudi ran pour be ben duude ko wi wonde on tigi no bakkondini sabu ko lundi ko sharia leedi ka hajjete don kono dun don kono joni an dewal ngal wonda tottude tugalal jeyangal e tugalil islam wota aru tawa hala no jokki dum gasay ma gasata no selli ma dum sellata ta jabu wota jabu musiddo hay si tay woni ko mawdo ma do da hajji parce que be nami mi hajjino nyon goddo men hajja nyon ko yumma ma mako baba imma mako goddo ko eto hajjana on tigi hajju sellungu haray jama on no tora dum be nay non musutti moyen be nay jokkugol lawi moyen din ittata moni jokkugol lawi moyen ngi tatamni arbe ben non do cheikh mahmoud sifani ken do arbe ben be yi goy be yoti en do embere ko mayi ko hikka buri himbe wulure mayi ko ndara kon tawa e der ben don 80% e mabbe ko arbe tay na voile gal gaddi kon wori ko sonjaaji di wori be ara be alaka be wer be ala sudu kabe nata be ala tante kabe wona nyande arafa ma no siya ha mamina konto lutti ko ga yasi do nata kale nange do nange yadi ngulendi di wada ha a 50 degree a 54 degree a 58 degree taw ngulendi no wadi joni an dalili ngel nange da sikadu wawa yode ma wata yode jono cheikh mahmoud holli en do azan sijidin wona ngudda wana salal wana angol wallitagol kambe kadi hibe ngodda lami be ben ngoddani be leedi wi be wonde kalam nangida kal azans nangida be hajjunke forodu be sanctionay on tigi donc andi wana bonki mabbe kambe kadi donc hala jama o watta ngila den toro der jeegi der musibe jurbe teddube wakkilo ko wadata wo ko wadata eto rewa lawol sellugol tentini non hajjugol taka sudu Allah nokkure burde labude e hore leyndi taw ko anko don arata e tundi
jodi miji tan da dum hore man tigi stay woni hinu laba ko dum wadi alhajjul mabrur kar mako be innay himo mari sharti dinay bayno wodi docteur mohammed ali beydi tay ko mi accata ko ni do piji mi yota di do mi rabbidi do e majji ko wete hajju jabaado hajju diggudo hajju mo neddo yobete joddida annin tigiri benne mo mari sharti dinay aran dum ko ikhlasu lillah azza wa jalla neddo on ko yo aru taw ko fi allah o ari taw ko adir himo labbinani allah ngalde wal o ko fi allah min dal wadirde si a hebi dum do anadata ko folto falta parce que ko allah won da wadande si tay ko allah won da wadande tanata wadireno allah falira non onno allah falira ko liman istata'a ilayhi sabila kono sey woni ko wiide ko nani ko bari bari ma dum ko holli tagol ma dum ko honno wiyete ko ittondirgol moneji bi gol kare en haji min tan min man are na fi allah da wadirde donc al ikhlasu lillah azza wa jalla kullu sharti aran on taw ko fi allah da wadirde sharti ni mo ko mutaba'atu nabiy sallallahu alayhi wa sallam yo taw harasa ari hajju anyintina ni nabu sallallahu alayhi wa sallam edo ko be wadi ko warra no be wardi non aran sa ari do joni wobbe watta de ay dum yiyam hik goddo ya arafa taw no watti wadi cionci kaftan dum no nani musibe nanaki donc dum on fu ko dum ko dum dago ni nabu sallallahu alayhi wa sallam e golle mun den non haray de to be dum yalande yowtude do fi jokkugol nyenti gol ni nabu sallallahu alayhi wa sallam hajj kono mi innama ndeto bere do marunde modja andi do dande lando dande karmo ko be ko honku woni hakkunde hajju on e nyenti gonde nabu sallallahu alaihi wasallam yoter monnande no do parce bi ka fudida ko dum wonda yawde idan to bere tammere den e shartiji hebugol hajju wiete dum hajjum mabrur ko almalul halal ko jawdi labuni din taw ko arduda kon ko jawdi labuni dun don kadi ko yawtere ko ene nabu fewtel do ene ko fewtel do ko fi ko woni ko wadde der do amma ko honto rewda ha arda dun don ko yawtere go non est ce que si on tigi ardi do e hajju hara transport makko mo yobbi on e joba mo yobbi on wona ka dagi iwi hajju makko no jaba ka yawtere go karmo ko be ngara nay e mudum ko rabbidi kon e wata wiide hajju on tigi on jaba ka e kongudi karmo ko be dudube go kono non anda kan haray on tigi ni numar bakkatu e ko nadi ko ngal makko e jawdi bondi ko yowter go bidde tobere naya berende man wi'en sharti naya bo on ko al khulubu min al maasi ko yoto hara neddo no labini hore makko e geddi parce que ko dum allah jalla wala wi ju ashhurun ma'lumat فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج نلاد صلى الله عليه وسلم كاي كون شرط بي ودي بما كان من حج فلم يرفث ولم يفسق نيدو هبدو حج دي غدو كو نيدو حج دو مو تواتا هارا بما انا او وداني رفث او وداني فسوق وداني كونغودي بوندي او وداني كودي بوندي كا حج جوني نون اي ندير دو اون كام كوب بي هينو يالتينا اي ندير دو kani fason bakatuji buy watte di kaaju wono ñore wono argol wono wona ndarugol jimi e gami e telephone ji wono jokkondirgol e himbe bombe e ko nandi tatay dum dum wono sonnaaju araydo bidu mahram hara sonnaaju immonitum kanko tum paydu kadi no wadde joni no cheikh mahmoud makir do ni paylawi di uditam joni mo kala ni madde tum ara makka haray hinu anda karmo ko be no yoti mas'ala sonnaajo si tay woni o aray hajju taw o alda e mahram makko tigi kon taw mo wondi e rifka saliha mo wondi e jama mudbe hara no tangina himo protege on dum ko yotere fere kon amma yonti ngi immo ni tum kani tum ara ma dum sonnaabe dido tato be mo kambi ni tum be ara do harbe jokkani hore makko wona e jawgol taxi de jawdo jippo yide o kondira himbe dum manno haray dum donnata goddo hajju jabaado
no jeya e mudum non de toppere do argol do kadi taw na voale gal arduda parce que den andi donki saoudien be ben do hay se woni wobbe ko non famirta ko non ben tam ala kaydi legal wato waru hajju ko sadi ko duyti ko problem din ka hajju don sinama do joni makka wuti tam hajju no yahede mo kala ari non da hejjetaki donc hege waday donc waday accident di waday masiboji bu waday ko wadi say hibe limiti yimbe arebe din joni haray yani si tay no on tigin ari hara wona kaydi na voile galo ardi kam ko ben haray no ni o hay si tay woni hajju makko on jabama kono do o yaltali e der bakkon dimbe ben ka hajju haray na hajju mabrur on tigin ari haray wona hajju mabrur alhamdulillah mi sakkito ray do fewti gonde do yowtere be sukabe noddunobe lan do rooni wobbe go ko wobbe ko amerique be woni be yiya do nafoore ko be hajano ko be jabbi alhamdulillah de be falano argol do hajju be nadun penandi kon oustaz haray no yarede ni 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 be expliquer la wi min be lam buri on andugo fi billahi do mi won kono mi torike on si on aray hajju on suka be ni ete hebon hajju la o tintini hajju maada l'islam hajju maada arano eto heba nindi labundi e hajju maada alhamdulillah be jabi be rutti ko feddi be fodi lawonde be dabbe kaydi hikka be wakkili be hebi kaydi kambe woni ton be hajji alhamdulillah haray musibi jume teddube ko yotte ko e mudum wona ko gasata do tori allah subhanahu wa ta'ala yo famin en non o bayan wada do wonde yimbe mebbe no yidi moy modda dum de ganda de andi dum dum hayika meden o remant no e hore meden kala ka tawata moyen no wodi hara yidi natir gol do rewa tum fedja dum man dum non taw consequence jini ko ko yidon do e ko ko nan dum do hara consequence no tidi modda yo allah subhanahu wa ta'ala famingen dum hiden nodda be do wonbe noddude yimbe dum parce que jama on no natude erreur on kono ko wobbe be conditionude erreur wobbe be noddude faade erreur yimbe no jodi do tagam be tigi taw na be legal be ala kaydi be ala azans be ala hayhude be jetta do yimbe wono europe ma be jetta yimbe amerique ma be jetta yimbe afrique ma dum wobbe hada ko dimmo gamen be jodo di gamen hala be no jodi gamen na are men wallahi on hajjum honto itante ka wajjira honto it kanko taw ko wondo suudade honno suudado wondo suudade honno don lumbinita goddo ko kono arbe be yigga be yigi donc hare jama yo seludi moyngi yo selu o debriyasi debriyasi piji din fo si ari ha hewti piji go tugal al jenga de tugal al islam de yaltu folto falta dum eto da wadira huune den no haniri be kadi wonbe noddude yimbe be nge e erreur en toribe be accu en toribe be accu yobe hulu allah subhanahu wa ta'ala be anda deno kure do ko deno buri tettude ka hore leedi donc wata wadu marchandise maada on wata wadu projet maada on argol jibita do ida andi ko jokkuda kon ko jibiti taw taw te joni joni kadi ko makka kadi wonda ande wada pagay wada jibol be ko nanta tadi piji hada den toro ben non kadi baybe allah jalla wala arsikan bi agence ji be signana ka kaydi addugol goddo do be accu rondagol yimbe be adda do taw koy hore folto falta be lorroto be lorrebe be addi ben be lorrey hajji en ke be addo ben tay ko voa legal on ko be ardi haraymi darato fewdo do wa sallallahu ala nabiyyi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.